الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu yaaliri ha pelel sallikere Dodon Barak wonde ha saare laamu lesdi Nigeria ɓoyemare ha diwal Lagos ngam nafidiggo be ummatore julɓe Allah albarka julde sumai hande alarba ɗo. Ngomnajo diwal Lagos ɓoymajo Babatunde Raji Fashola be lamlamɓe Yarbawa en Lagos hautade be ministajo hakkilanki jahale wakkere ndiyam wato Blue Economy Musta Oyetola be ballowo ngomnajo diwal Lagos fu njaliri ha pelel sallikere man. Limanjo julurde Lagos maunde Sheikh Suleiman Oluwatoyin Abunollah on ardi julɓe Allah ha pelel sallikere man. Yaake o hubbanno ɓaawo naafugo Sheikh Suleiman ewnitiri ummatore julɓe Allah dow en ɗotira nden jooɗo jam nden o ewni jogiiɓe korowe ardungal kebbitina alkawe hedi wallitigo famɗa sembe en be doggingo kuuɗe maɓɓe nder aadilaaku. Kanko ma yaake o wolwananno tefoɓe kubaruji ha pelel sallikere man ɓaawo naafugo Bola Ahmed Tinubu tabitini ummatore lesdi Nigeria dow taskara ka gomnati maako wurtini ngam ɓosingo ngendam ummatore lesdi Nigeria andiraka Renewed Hope Agenda wato wattam mbotka ɗo dari cer. Renew Hope is alive, well, and fine, and Nigerians will continue to be very hopeful. Without hope, there's no salvation. O wi to wala tammunde dow wattam mbotka, wala tammunde dow ngendam mbotka. To wala tammunde dow wattam jahargal mbotka, to wala ngendam sam. Mi waɗani on barka be julugo jam. Without hope, yes, no life. Eid Mubarak. Yande alat salinde ɗo on Tinubu acci Abuja yago birniwol Lagos ngam julugo julde sumaye haton. Ministajo gallure Abuja Musta Nyesom Wike be ardiɗo hukuma police sirru wato DSS Suleiman Bichi be nanta ardiɗo police en lesdi Nigeria wato IG on ɗofti Tinubu ha pelel jipporde piroje Namdi Azikiwe ha Abuja ha yake ngomnajo diwal Lagos Musta Sanwo-Olu taɓɓi Tinubu ha Lagos. Yahugo juula julde sumai ha birniwol Lagos ni sotti dow hunde al'ada nde ɗum andiri ardiɓe lesdi Nigeria ko sali. Ngam hunde al'ada on ko wowi wakkati julde sumai fu ardiɗo lesdi Nigeria julɗo be na julɗo fu jaɓan kofngol ummatore lamorde lesdi Nigeria wato Abuja les jagorgal ministajo Abuja ɓaawo jippugo iga sallikere ha saare laamu wato Aso Rock Villa. Amma iga ko Tinubu laami ha diwal Lagos o juuli. Iga Abuja Umar Aliyu Kode Radio International be TV.